bien wa so to ci mo to ci ma kalis bi oh kam mi warata mo ko woni woni anda ko ko woni ka waron nam do debbo ma ko woni nam do debbo ma ko woni nanda ki mo an nam so yi kam be awawa sukade ya wawa sukade jang ko woni jeyna o yida yide me galle he o yen ma ila subul so ala ayi ko mbadda ko wana ayi ko mbadda mi suwa wanda yasin moro mole yalla yasin awawa mol dal moro mole yalla yasin kade an galle ma ajuma ala ko jibi do foko ajuma ala makko non anani no biru mami ana wawa fende berne man nanda mi jogara yi ko dami mi ma mi jaggane sentu jugalen ngel ha so mi yede ma ada halde makko non won makko do galle woni woni holdu ada boni berne way ada boni berne ada bawli berne o yedumde galle won kono kalis dum tawali ngal hol kan min jibini mawdo kadi fagal mani heddi ngoro wan wi amana fagal ma ada boni neri ha mayda ha même temps mo tan jewa même temps fa to way ko wadi hande ko kono diro be fo jogo mi rendinde wa ko kasa ko yerda dum diam ma bu diam wa der mi yige ko der diam wonen ko ko change na montre hono ngati wa change na ko alaikum salam la dal tan ben la alhamdulillah wa alaykum alhamdulillah ko jam kay kalidu he ko noddi kalidu do ay ko woni sona tan ko labata hande kalidu arga ko addini yaro addi min do ko jam odo kalidu gila arti ha joni ronki tan ke mora dum mala cancado min non mi wimo so tawi ko galle yo itto nakkil mako so wona god o kama mahan dum tade mere laaba gasi ay mawdo ya no mbadda jakka adam fusi galle ma wala an pour ka biya gam tagi mi dama adam fusi galle ma do galle ma leeru dum do leer affaire ma cigulen ngi leer dum ay mawdo yer mi halam ma gila na day gila na day ma o yakin mo hende mi yal o yaltata ko mon def gila na day ma anani anatiyadi juma anatiyadi batirde wurum halde anatiyadi yangi ayahan in haymo ko ayahan adam do adande ko kalantuma mawdo yo andu hertede affaire majini podda leerni ngandina adan mo hanne mo bangi got wallada do kam mi yiya taw ko do kam tero hanki wirtimo non ko onon tottimi kalis ubiye ko onon tottimi onon foti lin namdade dum do onon tottimi kalis onon gitti kalis totti kam est ce que ko onon dido totti kam kalis ha kalis hay so min tottani wada dum don est ce que onon totti kam kalis jabo mi namdalam gal kalis ay min kali ala waru ko namduma mi ko jabari kam dum an totti mi kalis ubiye ko onon totti ko biyam tottuma kalis joni haji mon ala hen ko baadi kalis haji mon ko wonni bon hen ha fadam yo won bingel ma may ba bimi yo won bingel ma hanno totani mi kalis mi ma min tottindirani kalis min ko question goto bimi woni galla amahi wala amahan wi uno min ko dum tan namni mabbe tawi amahi wi uno ay kalis an won ko musikam an kalis wawa yobdimi est ce que andi wawa yobdimi 11 jours yale 2 heures du matin hedde feccere jamma ay girjitima ada waya heege ak siftere dum non a wawa sifterade jaltumi allay ma heydude njami pin pour mburu conni don losol mburu ndewmi magasin mimi waji o yo yeyam maynes yo walla tono yo momon ma hen maynes o momni maynes ngar mi gandan ma nyama cukkoda leltida oɗon 2 heures du matin aɗa wawi yobdemi dum non ha so wi noon sa wi alhamdulillah rabbil alamin baba ha mi yetta Allah joni so wi noon baba aɗa suusi wiide noon so wi noon sa wi noon mi anda baba aɗa bonni gurnama mi anda bonni gurnama mi anda min ko guurami ko joni natti dañde sas hay maade ɓuuri ɗum sababu ne kalis
Ada ndu mi handa mi kali soba. Sababu ne kalis ara perte ndimagu ma. Nim. Allah Aba. Tadi joni jiddon ko gong. Mami halno ko. ɗum de men jiɗi Onon fof ndendi ni mi do jiddon ko gong. Combien de fois wima kali changer na moi armoire o. E kala ko mima wana miro ya mo ngelam set. Ah, combien de fois kalidu ya mi tottuda kam mi nulduda kalis o jaabi Dakar ngar mi kalis o ngar mi guddimi armoire moftumi ton les 20 millions ndekere équipe nationale domi nene moire équipe nationale domi ne ñaami kalis o hecci hanki ne mbiɗa ara taw mi guddimi armoire taw mi 20 000 keddi hen yumra maggo taw mi o hasito hen Baba hal godum wa. walla Baba domi ni nyama 20 millions lu woruno domi nyama do. Baba hana dum jigude ko goto adi kewi de Baba hal godum way baba adani domi wala ko domi badde ware baba. Dum ko dom do baddo ware wadde nyama dum ko domi tan be ganduden di bawa nyamde 20 millions baba. Halum godum ɓuri halum godum. joni kam jarani leɗɗe cewle ne mbaɗaya men tire nde e tirte nde fof ko an tirno guila nde o ari jamma goto o waali ɗo noddumomi kalanmomi ko nanata mbimami bamma wawa wonde ɗo e galle he jogo chantier poɗɗo ndi taw mi tinani min mbiɗa andu mbiɗa laaɓano ama hanani mo galle mum Ngalum kam soit que galam wala kalisa so wala dum kam dande on mbasi ɓinguel. yo Allah suranam ɗum kam yaltinɗumen huno ko ma mawɗo yero jinti ɗum ɗo ko galle maji on wonde jinti ɗum ko regla ɗum ko regla nden jeeyan mi cuɗaram mbeɗa pasana oɗo ɓiɗɗo taw onon ɓeyɗo fof ɗon ɗani kono noon ha yeeso ko laawa dena joni ko haali ko gong min dal joni sa ummi manga sem guddini mami o gadda kalis o a faami ngal kalis o so andi min ceerondira minema sabu a nani kam a nani ko bone tan nantata oui addu kalis o dal ɗum ɓuuri wadde faya yero ma boynante bone min mbiɗa a famay min jeenaba so debbo pullo edinaɗo mbiɗa mi hokkuma 10 millions eyyi kalis momin gudditi magasin o mbimi a fii boy ko woni fi boy A faama. mine boy ko rendude kam e boy mbimi kecce 10 millions ko nanni ɗum ɗon ko wona ɗum yaltide ɗum tawa kam galle babam ko kaf dana ala mi suwa hokkudemo dande taw a yaltinat kalis o kay haɗa kam hokkudemo dande mbimi dande nde koko yetti holɗum dande nde koko yetti Holto so yetti? ɗumimo noon tan nangga ɗum ala kalis o liggi dumde jeynaba a wawani hay o fuddo makde kam Yew. 10 millions de o fuddo makde ko heddi ko so Allah nawtimo so woni ko dañi o ara kadi o watta hen mbimi hay buddiɗa memata hay nde jirguil dande nden no welno hay 100 francs memata min jirguil ma o wiya an wonno jirguilade holko no jirguilade o gonɗo an jirganatno aɗa oɗo hesdi o ko biya min meeɗi jirguilde haaje mo wona ko hande arno aɗa jirguile min yan jirguide ha safi ne jirguinnomami nde aɗa ama nder suuda aɗa waɗa lembal aɗa waɗa ɗum ɗo ba addu 10 millions mbimi ya foftinam mbimami mbimi cikka a wawa yaade galle mon tawa yaltinade kalis o jeynam wawa gallamen fat kali lijjide kalis fat kali kalis a bawɗi kaalidam kono ñaakiɗam kaalidam komin ƴettuno cuɗaram yeeyi haɓɓi ha tiiɗi tottuma Allah hokkuma lawol jaaɗa leyɗele Allah newni ko newni ko so tawi a waɗi ɗum e jabre Allah inchallah so Allah lamɗo jaaɓi nde wonno ne jatanade yooɓi diwa duwawam Allah newni ha newi Allah artirima noon yaari ni jinmi ko muña ɗum jinmi balla kam o muña eyi kalis hunde hankkadi ko muñal tan gasnat ɗum